A waawata wonde wuro ɗo, mi heɓaani jam jemma, mi heɓaani jam ñalorma, mi heɓaani jam bimbi. Tout ça, c'est à cause de toi. Tu vas rentrer au Côte d'Ivoire, Hassimi. Écoute-moi. Hassimi, je t'écoute pas. Tu vas m'écouter. Tu vas rentrer. Eh, tu vas m'écouter. Billahi wallahi, Hassimi, tu vas rentrer. N'est-ce pas, tu vas parler jusqu'à demain. Je vais t'écouter jusqu'à après-demain. Hassimi, il faut rentrer. Il faut rentrer, Hassimi. Mon frère, c'est quoi ton problème? Tu m'as créé beaucoup de problèmes dans ce village. Beaucoup de problèmes. Hassimi, tu n'entends pas. Quand on te dit ne pars pas chez Yero, tu pars là-bas. Ƴetta mo heen. Mi nawa mo to Demba Hawwa, Njac to Madina, walla mi nawa mo Jaawo Dia Madina. Ñalawma no foti? Ñalawma eɓe njoɓa, min e Bari no waawi yahde haa 6000, saha haa 3000. Ko woni 6000? 1200, saha haa 2000, saha no golle ɗe mbaɗta. Ƴeewon mo mo 1200 o. On fixaani de. Ƴeewon mo on tan, kaaw. Kono fixaani. Kaaw, woto waɗ haasida. Wonaa liggey ma. Ko liggey janano. Ko konko liggorto doole makko. Wonaa doole ma o liggorto. Ƴeewon mo mo 1200 o moƴƴi. Mo 1200 fixaani. Eey, aɗa waawi liggaade heen haa yontere tan, waɗa kamaj. On waawi 2000 o arta kadi. Yero no jogii arsige. So liggii mo toon tan, fixat. Moƴƴi. Fixat. Ƴeewon mo on tan. Mami nodduɓe so Allah jaɓi. Eey. Mami nodduɓe. Eey, woppu heen hakkille ma nani. Yo par sac makko. Eey. Taw ko ɓeen. Eey. Ngala e cakal. So waɗi hay gooto wonta amen yawaade. Ƴeew noon. So waɗi. Ƴeew. Il faut waɗa ni noon. Min ko gorko jogiimi, a ɓuraani mo wonde gorko. Moƴƴi. So yehi ma anndu taw ko gorko jogiɗa. Ko hakkille o welaani tan. Malik en noon tan, Malik en ni. Ko gorko konkone ko ni. Gasi wadde moƴƴi. Gorko jogiimi de kaw. Ko ɗum tan wonno caɗeele ma. Eey. Allah jaaraama. Eey, eey kay. Yero ma dañ liggey. Aan a noddata debbo ma wallu ma ɗo. Ar wallam? Wallu mo, yo walle ɓuri ko ƴeewa, ko yahata. Omo adda ɓiɓɓe janamɓe, omo ƴeewana ɗumen worɓe ko. Yo ar o wallu ma e gese ɗe. Ɓuri naafigaagal ngal debbo ma o. Arta cufa haa koka mbete ne waɗa ñebbe. So sufaaka watta ñebbe de. Aɗa wayni yidde ñebbe e haako. Ar suf. Min de mi aani. Ɓuuɓal. Tu fais n'importe quoi dans ce village. Toi, tu as des problèmes avec la Beaucoup de problèmes, beaucoup de problèmes, Hassimi. Quel problème? Beaucoup de problèmes. Quel problème? Avec l'oncle de Yero. Qu'est-ce qu'il t'a dit? Il m'a dit n'importe quoi. Il t'a dit n'importe quoi. O wi kam ko min addi ma e wuro he. Yettin ma nder galle maɓɓe. O wi kam kala problème mi addi ɗum e hoore makko. Et tout ça, c'est à cause de toi. Ah, toi, ta langue là, tu l'as prêtée à des chèvres ou quoi? Si tu parles là-bas, il te dit, ah, tu, Hassimi, écoute-moi, il faut rentrer, j'ai dit. Il faut rentrer. Il faut avoir des armes pour répondre aux gens. Il faut te répondre avec tes armes. Personne ne va te dépasser. Toi, l'oncle de Yero là, s'il te dit quelque chose, il faut répondre. Toi, tu es un grand garçon comme ça. Quand je suis chez lui, il me parle ce qu'il veut. Il te parle ce qu'il veut. Quand je pars chez lui, il me parle ce qu'il veut. Donc tu laisses aller, non? Et tout ça, c'est à cause de toi. Tu es comme une nappe. Il faut rentrer, donc, il faut rentrer. Il faut rentrer. Trop, c'est trop. Il faut savoir défendre. Il m'a dit que c'est moi qui t'a amené ici. Et donc, tout le problème, on a fait ça devant moi. Hey. Moi, je te dis, défends-toi. Défends-toi. Hassimi, hey, Hassimi. Je dis, défends-toi. Ko njiɗmi ya hoot. Oh, écoute-moi. Moi, je te dis, je vais mourir ici. Écoute-moi. Il y a pas de problème. Hassimi. Mon frère, reste là-bas. Hassimi, hey, Hassimi, doucement, Hassimi, doucement. Hassimi, viens là. Il fait chaud. Hassimi, viens là. Il fait chaud. Hassimi, il faut rentrer. Allahu Akbar. Mo nder leli. Te gila subaka annda heen ko woni koye woyde. Te min kam so Allah tettete. Tati aɗa tooñi kam de. Est-ce que a nana a tooñi kam? Gorgol ma ummo e tooñde mi, aan ɓuri tooñde mi. Aan o kam kala ƴeewɗo mo tan na anndi o wonaa neɗɗo degluɗo. Tattati ndonɗa o tan ngaddana kam ɗum. Tattati a majjaani hakkunde ma e Yaasin, wonaa majjere ma hakkunde ma e Yaasin. Wallaahi. Wonaa majjere ma hakkunde ma e joom galle ma. Te ko ɓuri fof muusde e haamnaade woni, min, kanko suka debbo o fuɗɗiima faamde, ɗo woni ɗo, ko kaŋaaɗo, mais ko kaŋaaɗo ƴoƴƴo. Kanko o fuɗɗiima faamde mi welaaka nawde mo to yiɗi yaade to. Han? Te aan kadi aɗa miiji. Yero ko tan o ngannduɗaa hoore alaa ndiyam. Nene Yero anndi kam ko ɗo woni. Holno mbaɗɗen e Yero e Buubel? Buubel ka kaŋaaɗo bonɗo needi. O bonata yam neeri mi fiya mo. Yero addanami ɗo ko mi waawa faamde. Oɗon nganndi kam, oɗon nganndi ɗo mbaɗɗon kam situation mo nannuɗon kam, oɗon nganndi ɗum wona on. Wallahi ma. Min noon, vraiment, so mi faamirno ni, wallahi, min ngartaano haa ɗo. Donc, problème o ko min noon tigi mi anndaano si ko o Yero yiltono. Wallahi Allah mi anndaano. Parce que min ko mbo wii kam ko Yero mbo ɗaɓita. Min mi tinaano sa si Yero o, Yero ni nan ɗo. Min ko mo mi noddi. Après mo namdi noon, o wii kam Yero nan ɗo. Est-ce que wona o? O wii noon ko ma o ara, ma o ara. Parce que o nani Yero koko wuro amen woni. O abbi kam tan, o abbi kam tan, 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 tan. Min kam, wallahi, si min anndino mo, ne, si min nganndino ko ɗeɗo caɗeele tawata min heen. Vraiment, min kam, mi maskonno tan, mi wiya min kam mi anndaa on, mi yalta e ɗiɗo. Parce que min ɗum ɗo mi yiɗaa ɗum. Wallahi, a tampi. Haa jooni. Minen ɓen aussi ɗo, ɗo njiiɗaa men ɗo. Min keɓaani jonnde, min keɓaani darnde. On nawi mo haa galle Yero. Jooni yimɓe mbatti haa to min njahata fof, yimɓe mbirti fof, yimɓe cikkat ma raw mi yaltida e Tati, walla mi yaltida e am, walla aɗa anndi hamni seeɗa quoi. Jiɗa. Aɗa anndi o ko kaangal ciblise o. Min ɗo ngonmi ɗo, min hay haala mi hewdaani e makko ni. Min no woni ɗo mbeɗa anndi kam ko cehanɗo mi, parce que o mo jaggi haqqille makko. Omo anndi kalli ko min wela wasde nawde mo toon. Min noon kam mbeɗa anndi hakkunde am e Yasine e hakkunde am e Baaba Galle. Wona kanko bonnata ɗum. Ɗum fof noon kam fawimi ɗum ko gorgol mon Ummu kam ko kañum fawimi ɗum. O kaangaɗo min ne jippinanami o ngannduɗaa ko a haalta o nana. Ko tiiɗɗo hoore, kaanga tiiɗɗo hoore. Tiiɗɗo hoore kay. Vraiment, vraiment, min jaafo noon feewi quoi. Min fawima lor. Meɗen nganndi fawima lor quoi. Min lorima vrai, min lorima, mais an on aussi min lorima. Ɗum ɗon kay kono mo wimani tan. Min kam o instant kam woni problème am tan. Ko mbeɗa anndi Yero ko ɗakkatiiɗo. Nana Yero anndi ko ɗo woni ma arɗo. Ɗum kam anndi Yero kam onon majjani. Buubel ko bonɗo needi, kaangaɗo bonɗo needi woni Buubel. Tawami ɗo mi fiya ɗum, noon neɗɗagal am itte. Sabu sa kaangaɗo kam, mo taw maɗa wadda e mum ko an neɗɗagal ma ittete. Jooni onon holno mbaddoton e mo? Oɗon nganndi kam gila subaka omo nder sulleli am woya. Ɗo woni ɗo ko goyɗo haa feere makko boni. Omon tan goya. Nder ɗo mo woya ɗo. Omon noon nder suudu woya. Ko mi kaalɗo haa tampu. Meeɗa yiide ɗum. Jiidan e makko kadi. Parce que moy problème. Te ko doganmi aussi, o yiya en ɗo, on suman problème no, problème yimmo aussi, o wiya ma ko en. Ah, mon ƴeew mbadduɗon e makko. Taade Yero heftinaani mo. An a fuɗɗiima neɗɗo a wi ko gorko ma. A ari neɗɗo wi heftinaani mo. Jen ƴeewen rek. Omon toon. Vraiment, man jaffoɗa de. Nde meni kam, o situation mo nannuɗon kam. So mbiyama ni tan gardodiron ɗon oɗon jaabiya. Mon ƴeew no mbaɗɗon e kaangaɗo mon o, ganduɗa haala mum réglani. O. Tanti, vous m'appelez? Asmi. Ça va? Ça va bien. Il est là. Eyi. Ngonmi koye subde maaro, aɗa waawi subde maaro? Aɗa waawi subde maaro? Tu peux faire ça? Enlevez ce qui est dedans. Je pose. Ah, toi aussi, tantine. Je sais préparer, oh. Asmi, an aɗa nana pulaar. Kay ko kaalami ɗo ko, aɗa nana ɗum très bien. Aɗa nana pulaar. Wiyete ka wa haalde. Kono kala ko kaalmi aɗa nana. Asmi, njiɗmi ko min e ma en njewtu ɓinngel am. A nani? Asmi, min ka ɓiyam, te ka debbo, comme no yam ni. Goo, ɗo ngummiɗaa ɗo no woɗɗi. Sabu gila Côte d'Ivoire haa Sénégal, koko woɗɗi. Te a majjani kaskas ummiɗaa to, ko Ummu Si miñam waddu ma yam ngarɗa haa ɗo. Ɗum tagi min jaggirmaami, comme no jaggirmi Faati Yelam ni, noon jaggirmaami. A nani? Asmi, heɗo mi ko kaalantumaami ko. Asmi, aan ko nguurata hono muusi. Aan Asmi, yaa rewtane oɗo Yero, gorko mo ngannduɗaa, heftinaani mo, annditaani mo, annditaani mo ni aan. Han? Asmi, gila ngarɗaa ɗo, subaka kala pinna fof, tattete mo Melodi ndiggin ma, njahaa ɗa Yero, Yero toppitaaki mo, Yero heɗaaki mo, Yero nananaani mo. Mbiya tan aan maayde ma heccere, a woppata Yero. Te aan Asmi, min sa nananiina kam, ha? A arat ngacca Yero, ngara duttitoɗa Côte d'Ivoire. Eey, sa hooti Côte d'Ivoire, ma Allah okku mo gorko moƴƴo ɓurɗo Yero. Sabu oɗo hakkille mo ko heewaani. Min mi haalde Yaasin, mi haalde Baaba Galle. Alaa fof ko ɓe mbaɗaani. Te tattati e momeluɗi, alaa fof ko mbaɗaani. Pour yo Yero ar hakkille mum wonte ma. Baadi noon, Yero jaɓaani heɓtinde mo hakkille mum heewaani. Asmi aan, mata yiyani ne mbaɗa machallah, aɗa wayni jam ka debbo. Sa jaɓi hannde ngara, min mi waɗ ma préparé, njaha koota ɗo ngumminoɗa. Ka debbo o situation no muusi. Sa hooti no laaɓirim ni ko maayo noon laaɓiri, hoto ma yottaade Côte d'Ivoire. Ma hawre Allah okki mo gorko moƴƴo ɓurɗo Yero. Tantine. Asmi yelam dikelam. Tantine. Eh? Tantine. J'ai bien entendu tout ce que tu as dit. Eyo, aan a faami. Jooni noon. Je vais te répondre. J'ai bien entendu, tantine. Je t'ai écouté de A à Z. Ça va, boy? Cool. Ça va? Ouais. Ça va, ça va, ça va, Sénégal? Ouais, nan ɗo rek, ça va, an? Ça va pas kay. Bon, liggey ngonmi yiilaade quoi. Nana? Liggey, hey subaka haa jooni mboɗo mi yiiloo liggey, mi dañaani quoi. Attends. Liggey njiiloɗa? Eh, annda cohluɗo ligganooɗo mo. A jel liggey? Oui. Parce que ngañanmi ko yawaare quoi. Sa yii, wuro ngo ni boyeji ne yawo kam. Ɓe ngannduɗaa kadi ɓe liggaaka, ɓe dannaaki ɓe ne yawo kam. Seerooɓe rewɓe janane ɓe kadi ne yawo kam. E aussi kawam aussi coofɗo o aussi kadi ne yawo kam. Si mi liggaaki quoi. Oui. Ɗum tagi njiɗmi yiilaade liggey mi liggo quoi. Ah, ko noon? No moƴƴi kay. Moƴƴi kay. Mais ɗum noon fotaani sattu. Holɗum mbaawɗa jooni an métier, a jogii métier no? Métier ko wayno? Comme genre, aɗa waawi maçon? Maçon alaa. Mi yeehi oɗo Sadio mbi kam moulœuvre, mbi mi ngaddat tan ceenal, gila subaka haa hiiri tan a addat ceenal tan, a addat ceenal, mbi mi waawaa ɗum. Mais ɗum ɗon moƴƴi, ɗum ɗon a fuɗɗoro, ama, aɗa waawi fuɗɗaade heen, après Allah ne waawi udditde goɗɗum e goɗɗum. Min, so mi dañii no menuisier. Sa hiro Ba Mountaga on waawi ligginde mo. Ba Mountaga ko holɗum? Ko liggoto? Omo jogii quincaillerie makko, o jogii affaire uji makko, aɗa waawi yaade. Saakuuji ciment. Eey. Alaa, yo Ba Mountaga rooɗan saakuuji ciment mum. Jooni holɗum goɗɗum mbaawɗa? Aɗa waawi, so soodi camion ciment kay, yo Ba Mountaga yaltu, omo jogii doole. Wonaa wonnoo ko France kay, France o rondiima toon saakuuji kay, omo mbaawi kadi wuro ngo omo rondo saakuuji. Eeyi, jooni holɗum njiɗɗa waɗde? Holɗum mbaawɗa waɗde? Min gardiennage. Gardiennage? Gardiennage, mboɗo waawi waɗde gardiennage, mboɗo waawi kadi waɗde roose, mboɗo waawi kadi. Aɗa waawi carrelage walla peinture? Aɗa waawi peintre? Alaa. Aɗa waawi mécanique? Alaa. Aɗa waawi. Cohlude tan liggey jooni jooni quoi. Jooni jooni? Pour mburu kadi mboɗo waawi. Mboɗo waawi fiyde mburu. Aɗa waawi fiyde mburu? Mboɗo waawi fiyde mburu. Pourquoi pas ƴeewa père o, liggoda e makko, père Mbaye? Ko haasido, on ko haasido. Hein? On ko haasido. Comment ko haasido? Kanko alaa problème. Et puis o jeyaaka ɗo, ko Jolfo, o jeyaaka ɗo. Ewa, jooni noon, so o jeyaaka ɗo rek, ka jeyaa ko Touba, kamɓe ɓe ngarat sabu minen, wuro ngo jaɓaani janngude meccal. Kamɓe ngummoto Touba, ɓe ngara, ɓe jogoo meccaluuji ɗi fof. Kala to njaami ko Jolfo ɓe tawanmi ɗoon. Meccal ngal kala to njaami, maçonyaagal ko Jolfo. Menuisieraagal ko Jolfo. Carrelement Jolfuɓe. Non, non, non. Alpulareeɓe jowirta tan ko gese tan, gese mum tan, gese tan, liggey gese. Non, non. So tawi ko goonga e ma noon, jiɗɗa ko liggaade, ɗum waraani metti, ɗum kay. Mais so tawi ko goonga e ma, aɗa yiɗi liggaade quoi, mais so tawi goonga e yam kay, min mi jiidaa e ma. Min mi jiidaa e ma. Min hol mbiɗo min mi liggaay? Aan a liggaaki? Min mbeɗa mi A meeɗi dannaade? Mbeɗa mi liggo. Je peux te poser une question, n'est-ce pas? Bien sûr. D'accord. Tanti, est-ce que moi je te dérange dans ta maison pour que tu te permets à dire tout ce que tu as dit là? Allah, Allah, dérange. Non, tu me déranges pas. Nini, Allah haɗanta kam dérange kam. Tu me déranges pas de. Dans ta façon de parler comme ça, ça veut dire que moi je te dérange. Eh, Allah. Parce que moi, je t'ai parlé de mes problèmes depuis le début. Tu n'as rien dit. Depuis que j'ai rencontré avec lui, je peux te dire, tous les êtres humains là, je dis les femmes, hommes là, c'est devenu homme. Tout s'est transformé. C'est lui seul que je vois qu'il est homme. Le reste là, moi je ne vois pas. Toi, tu me parles des hommes. Depuis que j'ai quitté Côte d'Ivoire, j'ai rencontré millions, millions de personnes là-bas, jusqu'à mon arrivée au Sénégal. Pour chercher. Je cherche mon mari, je trouve. Et toi, tu me dis qu'il faut chercher un autre où les hommes courent. Ils n'ont qu'à courir du matin au soir derrière moi. Mais moi, je ne les vois pas. Je vois que lui, c'est mon mari. C'est l'amour de ma vie. Même c'est là où je suis là, on dit que Yero, il est mort. Moi-même, je vais m'empoisonner, je vais mourir. Mayde alaa. Je vais mourir. Mayde alaa, alaa, alaa. Écoute-moi. Eh, Assi. Toi, Assi, eh, Assi, regarde-moi. Toi, moi, je te considère comme ma fille. Pourquoi tu me déranges ici ? Tu me déranges pas. Je veux juste que ton bien. Rien de plus. Moi, j'ai vu que tu es fatiguée. Tanti, je ne veux pas te couper. La situation n'est pas encore changée. Si tu m'avais considérée comme ta fille là, tu n'allais pas me piquer avec des aiguilles. Là, tu es en train de me piquer avec des aiguilles. Eh, Allah jooma. La manière que tu parles avec moi là, tu ne vas pas parler ça avec ta fille. Écoute, moi je te dérange dans ta maison, je Tu me déranges pas. Je te jure que tu me déranges pas. Parce que Tanti là, tu m'as fait mal, oh. Aujourd'hui, tu m'as fait mal, oh. Je ne pensais pas que tu allais me faire mal comme ça, à tel point. Tu m'as fait mal. Mon mari, je dis que c'est mon mari. Même si je me réveille le matin là, je pose mes pieds devant la porte, je le vois passer. Hey, tu ne sais pas ce qui va augmenter dans ma vie là. Dans mon cœur là, ça va s'ouvrir et le bonheur va rentrer pleinement dedans. Toi, tu parles de... Eh, Tanti, écoute-moi. Moi, je sais que je te dérange. D'accord, d'accord. D'accord, moi, j'étais juste en train de te conseiller. Si ça, désolé, désolé. Eh, désolé, désolé. Eh, je suis désolé. Eh, alaa, oto wondu taw mo heen, ar ga yaaya. Ne pleure pas. Attends, attends. Moi, Tanti. Parce que si moi j'ai des problèmes, là, je viens chez toi et tu m'augmentes des problèmes. Eh, ok, il faut pas rentrer. Je reste chez toi. Attends, je vais là. Non, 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 Tanti, tu m'as déçue aujourd'hui. Tu m'as fait mal, vraiment. Eh, je suis désolée. Va te laver. Après, on va continuer. Va te laver, va te laver. On va continuer, Inch'Allah. Tu vas continuer. Je vais aller là-bas, je vais aller chez Yacine. Si je termine de préparer le repas, je vais aller là-bas. Pas besoin de me laver jusqu'à que tu parles là-bas. Je vais rester. 2 jours là, je me lave pas. Je vais rester. Eh, la ilaha illallah. Ey min, ey min, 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 min. Onon mbara min, mi jogoraani jooɗa haɓoy tan mi yana maaya. Mbeɗa liggo ko mi artiste. Ka holɗum? Ko mi rappeur. Ye, ɗon fanndiyagal ngal fuɗɗi. Ko mi artiste, ko mi rappeur. Ah. Ay, mi faamima de, aan. Wuro ngo woni ko faamaani mi. Kono min, mi faami jikku ma o. Aan. Ko ngonɗaa ɗo aɗa gérer rewɓe danniyankooɓe ɓe. Mi faami. Hono gérer rewɓe danni? Mbi aɗa yooɗi. Rewɓe mbiyata kadi yooɗi. Mbima aɗa yooɗi noon aɗa gérer rewɓe danni. Eh, mais aan holto, min mi danni ma aan, mo meeɗa dannaade, aan to dannuɗaa, aan to meeɗa yaade. Mais aan holto nanɗaa min mbeɗa ladde e rewɓe danni? Wuro ngo waɓe kaala ɗum. Non, non. Ɓe mbi kala ɗanniɗo aan gérer rewɓe debbo makko caggal makko. Astagfirullah. A meeɗa yaltude wuro ngo? Ɗum ko tooñande. Wallahi min mi yaltat wuro ngo, mi arta mi tawma e wuro ngo, aan dannata ko ay ara ay no, ka zéro. Mais haydara. Ka zéro. Won ko ngonmi e dow mum, a annda. Holɗum? Won ko ngonmi e gérer. Ɗo kala ko neɗɗo woni e dow mum yimɓe nganndat. Ko ngonɗa e dow mum ko kay min nganndi kay ko gérage affaire cagayaagal kay ngonɗa e dow mum. Ɗum kam min paami ɗum kam. Ko tooñande quoi. An kam anndi, min nganndi ma ko limsinta yeeso ko. A banni. An jooni aɗa namdo homo liggey, jooni kadi aɗa wiya mi ko mi. Alaa, mbin mi jiira e ma, min mboɗo mi yiilo liggey, an a yiila. Jooni hay so mi jogano wallude mi wallata. An a waawaa wallude mi. Ewa, pourquoi aɗa wiya mi haala liggey waɗ? Mi anndaa ni ko kaaldumi ɗum ni. Ya laawol ma ni, an ka. Gayan, vraiment, Yero gayan, boy loolu. Holɗum? Yo safara ma haade han hinde. Mbiɗa woni? Mbimi yo safara ma haade han hinde. Ɗum firti? Ɗum ko firti, ya anndu ko kaalta. Eyi, Yero ƴeew, an, rentomi de. Hol o rentoto ma? Rentomi de. An jooni min, so mi rentaaki ma, holko mbaɗata heen? Non, an, vraiment, mi waawni haalde e ma. Ha? Holko mbaɗata heen so mi rentaaki ma jooni, an, jooni, an, yo, an, belloodi, an, so mi rentaaki ma, ko mbaɗata heen? An, alaa problème. Ka bandi, aɗa yorbina tuuba, ka bandi. Min anndi ka bandi di. Woppu yiɗen bandi. Wallahi ka bandi. An a waawaa kam, an min ɓurma doole an. Hollo? An min ɓurma doole an. Alaa problème. Alaa. Ana duhaake an. Ana duhaake. O, ana wona gorko. Yaw moro ma o, so memi kam ko kaso kelma. Ƴeew yeeso ma, ƴeew yeeso ma, ƴeew ko tammeɗa ko ara won to ara ko. Ƴeew yeeso ma. Ara moto ma mo wala essence o. Noddaami téléphone, kalnaami kam ne. Non, non, alaa, alaa caɗeele, inchallah. Non, non, kamɓe ɓe tini, kamɓe fof ɓe tini kay. D'accord, ay, d'accord, mami noddin ma après. Mbaɗen noon. Ɗo ko wawi haalde téléphone. Ayi de, noddannomi ɗo ko Ousseynou Sokto nder wuro to. To paɗa? Mi yaha mi ara. Mi yaha mi ara. Ɗum woni hoɗum? On haaju gooto mo jogiimi ɗo. Haaju holon? Ɗum neno. Ala, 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 Jeynaba. Sa yiɗa yiide noon no wiyete, notomi ɗo. A ñaltuɗo haa yooɗa jooni, a tottiri botta neɗɗo wocci ma kay. Ñaltuɗo haa yooɗa mbiya ka jalto, to paɗa? Mi woɗɗaani, mi yahat tan mi ara. A woɗɗaani, a yottiima. Ɗo kay nani, to paɗa? Mi yahat tan mi ara jooni. Ay di, ay daro, daro, daro. Ko gorko ƴeewoyta walla ko debbo ƴeewoyta? A, ɗum ko namdal? So wonaa namdal ko wonta? An so mi wiima mbaɗa yaha, est-ce que aɗa jaɓa? Ah, sa ñaltima kay a dari mbiɗa kam aɗa yaha kay mi jaɓat. An jooni neɗɗo wottima kay ha gayni. Hana papa barande kay ngamirani yimɓe kam. Yahan hay nokku mi tooñat tan. So waɗa ɗum kay ɗo tawata ɓandu ɓol. Wallahi. An ganda ko yidde ataaya. Aɗan kam ko hokkinma ham, ko hokkinma mi bottari ya wotto ko. Aɗan mi togganimama ataaya. Ɗum ɓuri de. Wala. Ɗum kam sa waɗi ɗum kam. Jam wona. An min mi haalani ɗum fof. Kalɗa goɗɗum. Ñande nde arani ɗo mbiɗa Yero ne jogii debbo. Ala, mbimi dañ debbo goto dewɗo mo. Gimmoriɗo Côte d'Ivoire mi anda hoto e omo ɗo e nder wuro he. Firti ko mo jogii? Yero. Kawam de haalani kam ɗum kadi mi leƴƴima debbo. Min de mi yiyani ko coyniɗo mo tan. Ɓe soynimama noon kam, mais min jii, min jiwondirani face to face. An a yii debbo o yonteede? Ala, mi wiya min komi coyniɗo, mi yiyanimo kam. Wala. Kadi, kawam wino omo jogii toon debbo. Jooni noon debbo ko abbimo. Wiya Yero wi, Yero wi ko yejjitno, en jogii toon debbo. O siftoraaki. Aɗa jooni ko kanga? Ala, ɗum ko ɗum musta kam. Ɗum fof e waade noon. Debbo ne andi Yero ko hanga. Rutti wi ne yiɗi ha jooni. Mi jalat kay. Ala, ɗum woni debbo ɓuri hangede Yero. Cikkuɗa? A go, ii. An aɗa yindudo e neɗɗo kam, o ari e tawi o weddima comci makko. Mballa hakkil ki welantani. Alay sago kay, an kay, ça va kam, alhamdulillah. Ah, walla o taw dañi noon, so wona goɗɗum kam. Ah, ii. Est-ce que debbo, cikkuɗa ala ko ƴeewata tan? Non, kanko ɓuri, o mimami, o sellani. Yaltinam ɓee ɗo, so a arti tawa joom ngokku mannoɗo ma kay, ɓe mbi aussi, ala ko sifti ko wonno hakkunde mon. An mbiya deftani, mbiya min mbiɗa yiɗi ha joni yo humanam. Ala, min ha wiyam Yero heɓani ɗin kaaɗi fof, ndesa debbo ha jejjira. Ko an resno oɗo debbo. Ah, perte mémoire nan ɗo de. Yero hangira han on de. Non, mais perte mémoire nan ɗo. Parfois yimɓe no waɗa, sa ari, no ara yimɓe. Jejjita fof, hein. Mais bon, ɗum no fof wona haala. Ala, ko haala kay. Woni ko débat mawɗo woni ɗo de. Ala, ii, ala, ala, heɗo ɗo, heɗo ga. Ko joomum siftoraaki. An joni exemple. Woto, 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 woto haalam de. Ala, amu. Ii, ala ko heɓmi. Exemple, sa yeehi, a resi toon debbo. Arti ɗo hen. Affaire yeehi seeɗa. So arti, so wi a resno mo, a wiyat eey. Joni so mi siftoraaki noon, ala ko neɗɗo waawi hen.